makawululele banyangi wane mutonyi niwa ko niwa wawi muni watoni ko niwa wawi tirkale cholle kulali pabi balle be alla walle nañon wune jingane be alla jingane nañon manore so dilli yo taw tamalle janjaynama kala ko faay ay modon yo lato mere ku yaay modon kala ho ngarma gusali kala ko ne lade lamini songede ko wona nyiwa babat bara ko lade babat maaje tabeta ke juweta ke tarata ngolasman e assalamu alaikum modon bandirabe sigirabe musibe tedduɓe caggal yettude Allah e julde Mouhammad Boun Abdallah Badjo Aminata goto wuro Shankoɓe anda babu jinnaji temde ujunnaji nogas e annabi pop kanko timmoɗe annabaɓe en jetti jinnaɓe ɗiɗo ɓe hono ɓe weɓani bandiraɓe so jiiɗiɗo gulali wona gulali mere holto paɗen Full TV deuxiéme saison yaro e nawligo mum en ji première saison no way deuxiéme saison o ɓurata welde ko kalɗa ɗon o wona gawla neno o woni dimam yumma ko dimam o woni yummum yettere ko li malla mbiyayi ko galgal numéro 1 e bisiri numéro 1 Abdoul Malik numéro 1 hinni galgal dañeli hinni eli mo dañi giddu meli fadalla giddu eli fadalla ko an hamme fadalla li jemli Moussa fadalla li fune bogo eli mo dañi sidi malla eli mbaran sidi malla mbaran mo dañi samba mbaran demba mbaran yero mbaran pate mbaran hamme mbaran a jam mbaran dum non gawlo dañi sodi me wande e wayno gawlo weltima min buri weltade simin nana dane ma e galla men he min beydo weltade ñen fo min jidi ngara min do ko gallam kon non ko kewi payen Full TV fulɓe jeeyi ɗum tagi indira Full TV fulɓe e jinganama hakkude men e arabeɓe enen jiiɗi moye baba nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko wi fulɓe gadi nandude diine e nder Fuuta ɓe nani ɗo ko holon koddaɗo may Silma Siré Samba Demba Adi Moutar Tato halwar ko suma jogornañi hoore almami salli fana wiide umral Fuuta Tall paye Full TV jeeɓon yere nawligo mum gawlo mi weltani mama assalamu alaikum bandiraɓe assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam ha safi tawi mankani en gari ɗo no gawɗen wadde e kala e saaha taw ko ɗo e nder scène meɗen Full TV gawlo min noon komin woni ɓi Bébé Dia ko minen Asimi jippi e galle mumen gawlo noon paama Asimi tampini min yeeyi min aduna gulali e luukali ñande fof ko galle Bébé Dia minen hol min mbaddata e Asimi on muñi premier saison yimɓe fof jiiru ɗum muñi kono muñoɓe kono ɓoyɓe suurti cuureɓe haajunu muñon Allah min mbawa aɗan ko woni galle mono noon galle mon woni ambassadeur kal garɗo kono hono Asimi min mbawa suurde ɗum e gallami on cuuɗi on gaddi on mofti ko ɓuuri Asimi saka Asimi mboɗa andi galle mon o galle mboɗa andi o galle mi haalnanimo mi nani wiya ko garto e galle he kono ɗum noon ha bandiraɓe soɗon jiiɗi yiide ɗum kawre en Full TV toon ma wul mawel hakkude yero e Asimi e Boubel deuxiéme saison weeɓata gawɗo tan toon mawni dolo kay kawre en Full TV mbaɗa no gawɗa